Musidɗo tedduɗo debbo e gorko suka e mawɗo mi salminima. Aduna weli soko duumatako. Aduna ko jalna wayna mo nangti e muɗum o tiiɗani. Pular wi mo ubbani jalani. Bandam bandamen kori jumre waɗani ɗon. Foti jalde kay ko kufɗo nene e baba mum. Nde pawɗa e muɗum yidere ma fof beltoɗa ɓernde ma nde ɓuuɓa. So wonko mbaɗata disnoɗaɓe kala ko mbaɗɗa walla kala ko mbaɗanɗaɓe e moƴƴere jawa an ɓiɗɗo o kamɓe ɓe gona e duwanadema saabu weltare. Kala ni birniɗaɓe haqqillaji mabɓe fof jowo soɓe jiima ɓerde mabɓe ɗe kadi ndeeƴa ɓe belto ɓe gona kadi e duwanadema. So goto e mabɓe ma so tawi kamɓe ɗiɗo fof wonde ɓe birnimama woni ɓe natti woni ɓe jalti e oɗo aduna o ñiɓɓiɗirma gurdam maɗa ɗam softa belemma aduna kala wonde yalta e maɗa ha laaɓa ha weecer. Caɗele aduna puɗɗonoma lombaɗa hakkude fulla e tande walla hakkude tande e fulla ma walla hakkude mbarodi wonde e cewgu. Ko ɗon gandata paamata gonɗina giɗo e gonga wonde ko nene e baba ma. Bandam ko ɗo gandata giɗo gonga ko nene e baba ma tan. Lomto mabɓe wodata nano mabɓe wodano abada a dañata hono nene e baba ma. Bandam ko gubbuɗo tan foti wayde ha ñamlo goɗɗi ɓeyde hen. Sinno ko sagam duuso nene e baba jokka goram ko joni panmi oɗo aduna gandumi mayde ko gonga. Ɗo telmi fof mi miijo on mi inna Allah mi janga fatiha e inɗe mon. Somi jangi hen seeɗe walla somi jokki hen seeɗe e miijoji ɓoyata e nder teelal ayawuji moɗon peeña yeesam ha waya wonde ko onon kaldanmi hami nanta sawtu wuji mon e noppam. ɗon ɗo gonmi kala goram mi tinat ha joni wonde dow wuji mon e sembeji mon e kattanɗe moɗon wonde geggani ɗo am. Mi tinata mi matata ha gonɗi guitam ndeelo. Mi subihino ɗo lamɗo nunɗuɗo on woni joomi men. Mi ñagomo nde o nannata on e galleji makko yurmede o ɓumna ɓerɗe moɗon jinnaɓe am. Ko ɗum waɗi mbeɗa wima an ɓiɗɗo gurdaɗo nene e baba tinno so nene noddi woto furƴino, tinno so baba noddi woto ufno. Caggal dewal maɗa Allah ko ɗiggande jinna e maɓe ɗiɗo ɗoftadeɓe e dow jamiroji jomiraɗo. So tawi ene laaɓi an ɓiɗɗo jam ene jogori wonandema aduna e lakara wata yejjit mawɓe mbino oɗo aljanna mo ɗaɓɓeten woni ko lespele koyɗe jinnaɓe meɗen. Wadde jinnaɗo wona giƴum ɓiɗɗo te o wona lomto hay goto wawa lomtade, hay goto wawa darade darde baba, hay goto wawa lomtade nene ala nando baba ala jobti. Sa teskima an ɓiɗɗo baba gila law o watta asaman o kufuna makko o waɗa leydi ndi paɗe makko omo sengta omo doga omo ñakka ala fof ko jarantama beele wonde guurama e gurdam maɗa. Ko gonga gurdam maɗa woni koye jungo Allah. Guura maɗa Allah waɗi ɗum e jungo makko ko ɗum waɗi o ñallinani o wallinani. Nene joom jurum mo jurum muɗum hewti e kala no mbaɗa wonde omo yiɗma sa ƴoƴi sa fuuyi sa hangama sa dañi sa wasi. ɗum waɗi ɓiɗɗo mbeɗa wasiyoma e kala sa'a tinno lesɗin danema walla lesɗin sawtoma tumane kaldata e nene e baba ma. Yiya andude mi haalanima nene ala nando baba ala lomtode. Yo jomiraɗo yarlo yaafo jinnaɓe men o tasa men e barkeji mabɓe. Wurdaɓe jinnaɓe yo tinno ɓe jinnaɓe moni ɓe duttiɓe kadi yo tinno. On jarama bandiraɓe ha wawtu gongo musidɗo mon Djiby Ba on jarama.